onon ɓiɓɓe leydi ndi leydi men yoɗndi Sénégal ndi leydi ndi ganduɗa yajendi makko ene tolni e 949 ujunere e 90 e kilométre carré pittali gonɗi e ndiɗo leydi ene tolno e 16 million te feccere nde foof ngala duuɓi nogas jawdi mum e leydi wawdi remde ene heewi ene yaaji joguiɗen koye leyɗele ɓurɗi moƴƴude e Afrique eɗen jogui ndiyam ha heewi ene wonde kala ko wawi ɓeydude bamtare to banggue ndema te toɓoji ene goodi ɗum foof noon tagani ndiɗo leydi ko sohli e ko ñamata ko temdere ne ƴettuɗa foof ko nogas ɗi tan wawi remde sen ƴetti kopareji ɓetanteɗi leydi Sénégal ngam ene golloro hitande foof sa fecci ɗum pecce tati feccere wotere nde nannate koye sodde ko yimɓe guurdi maaro sukara meew ha e nebam ɗum haqqille jaɓani ɗum sen daari ɗum foof ko Allah hokki en e leydi ene wonde suhaɓe wawɓe remde ndiɗo leydi ene wawi yettade ɗo ganduɗa sohlata sodoyde caggal leydi ko yimɓe guurdi tawa ene remana hoore mum ha yona ɗum noon so waɗi ma sukaɓe ene dañ to golli ƴeewe hande ko ujunaje 500 hectare tan ndematen ɗo ganduɗa eɗen jogui haqqe million ngaji 3 e hectare ɗum fotani wawde wonde eɗen mbawi yaade ha jettoɗen e million ngaji 2 hectare ɗo e duuɓi 5 ɗum noon koma mbaɗen peeje ha kutoroɗen ndiyam gonɗam ɗo ɗam e kala ko wawi en dusde ha jettoɗen ɗon 200 ujunere sukaɓe ma mbaw gollade hen ma en mbat ko ena tolno e 30 pôle agricole ma en mbat feere ha ndema wona ngalu lawol ngol noon ene woɗɗi kono mbiɗi andi eɗen mbawi yettade sen nanggodiri en ballodiri ɗum noon ndenden ngam ɓamtare leydi Sénégal Sonko nane be kulo mati maligen Sonko bakenali Wadam maki wele Senegal Sonko bakenali Senegal maki agale no la galen Wow kagalen Sonko bakenali mene Senegal Sonko bakenali Wadam maki wele Senegal